Babu 148, ka Riyadu Salihin, istihbabu yiɗegol, wasiyatu ahlil maridi, wasiyagol yimɓe nawnuɓe ɓen, wa man yakhdimuhu, e ɓen kurkantoɓe mo, bil ihsani, wasiyanagol ɓe ko moƴƴi, ihsani, moƴƴagol, ilayhi, faade makko, wa ihtimalihi, e muññanagol mo, wa sabri, e muññagol kadi, ala ma yashuqqu, e dow kala ko satata, mi amri, e fiyaake makko on. Wa kada, ko noon kadi, bil wasiyati, wasiyagol, liman qaruba, wonande ɓen ɓattiɓe, sababi mawti, sababu mayde, maayugol makko ngol, bi haddin, e keeri, aw qisasin, ma e hertandeji, wa nahwiha, huma, e ko nanditata e muɗum. An Imrana, ƴettama Imrana ibn al-Husayni radiyallahu anhuma, anna imra'atan, no sonnajo, min al-Juhaynata, atati nabiyya, o arno kan nabajo sallallahu alaihi wasallam, o wiya tawi kanko hubula ko o jarriboraɗo ɗo min al-zina, ko wiyete kon zina, tawi ko o jarriboraɗo ɗum. Fa qalat, inni ya Rasulallah, asbahat, mi weeti haddan, miɗo wonde e hiddi, fa aqimhu alayya, ñinnu hiddi on ya. Fa da'a Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah on noddi waliyuha, waliyu kañum sonnajo, fa qala maki ahsin ilayha, moƴƴane lan e o moƴƴa. Ha, jogano ɗen lammo ligoy, awa dankano ɗon lammo. Fa idha wada'at, so jibini, fa'tini biha, addano lammo. Fa fa'ala, on kadi huwi. Fa amara biha annabi sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo yamirimo, fa shuddat alayha, haɓɓa tara e makko, ha moƴƴi thiyaba, cunci makko ɗin, fiwata o piti pitinno e nder maayugol ngol ha o wirto. Summa amara biha, refti nelaɗo Allah yamiri, sonnajo on farujimati, o rajuma, o maayi, summa salla alayha, refti nelaɗo Allah tigi seni juuli e makko, o wattina. Sabu na haray ko mayɗo woni ko yaafaɗo woni ko maayi e fii ɗen bange ɗon on. Rawahu Muslim, ko Imam Muslim ko filli hadisi on. Wallahu a'lam wa a'lam.